Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyyankoɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli mon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV ko wiide on tan bisimilla caggal nde ganda on mbaale jaam on ɓenni weekend belɗo machallah bisimilla ma Amadou mbani ba a wiiɓe weekend belɗo mbiɗen nde an hoorema weekend makko ko weeli onon neɗɗo kala to woni ɗo tan o wiyata ko wiyata hankkadi yimɓe fof ko ɗon goni caggal salmindema e salminde hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe ko weltanadeɓe kadi eɗen mbiyaɓe tan bisimilla mabɓe e roɓindo jayndeji hande kadi jayndeji meɗen ene wayno ene waɗi fodde toɓɓe tati ha toɓɓe ne Aissata ko noon tigui fodde toɓɓe tati mon gaare toɓɓe tati ɗi e nder roɓindu jayndeli mon en puɗɗorto e l'observateur l'Obs nden ɗon ko jayde groupe Futurs Médias jayde noon ne wayno ari koko yewti ko e warango mo ganduɗa ko commandant tawi noon ko commandant biteɗo Tamsir Sène eɗen gandi o fella ko toon to Koupentoum wonno tigui ko e balɗe jewtuɗɗoɗe jayde noon ene wayno yilloyima goto eɓe ganduɗa ɓe nana tawi toon to safrirde woni hôpital tawi on ɗon ko dadɗo eko yewti e ngal ɗon pellodiral on ɗon noon holliti wonde omo setto tigui holno ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko sayeɓe gaari jani e on ɗon poste ko noon kadi mbari omo ganduɗa ko commandant Tamsir Sène e wiide makko noon kanko ene wayno ko goto e mabɓe tan joguiɗo armé celluɗo reddimo e on tuma noon kanko omo nana gendarme ɓe ne mbiye wonde e jalte commandant meɗen koko fella e on tuma noon ene wayno o holliti holko jeeyi sababu ɓen ɗon gaari yande on ɗon poste o wi haaliss o ari ko subaka ko noon tan ɓen ɗon gaari yande on ɗon poste ko jamma woni kikiɗe kowona ɗum ko ene tawe e nder nden ɗon jayde ko yewti ko e gueɗe ganduɗa ɗe ene kawni seeɗa Aissatou saabu toon to Fatick ne ganduɗa ko nokku woni wuuro omo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall hollitamo wonde ko yeeso damar galle makko tigui duppa e wiide jayde noon tigui ha joni en keddito e tan Tamsir Sané jayde nde ganduɗa nde ko jayde source a kañumne kadi ari e on ɗon fannu jayde noon ene holliti wonde e wonko fuɗɗi tigui ɓosde ko yewti ko e gonɗon wargo woni losko gonɗon ɗum noon hollitama wonde ko tigui tumaɗe e gonɗon wargo joni joni o andama manam teskama tigui hooli kanko hollitama inde makko ko Ade o jeeya ko toon to Nigéria ɗum woni ko jayde wi e oɗo subaka hande ko wona ɗum ko jayde arti e ko ganduɗa ko ɗum woni miijoji mantiniɗi e photo mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall jayde wi ene wayno ko ponoje tigui duppa e yeeso damar galle makko ko noonne kadi konngudi goɗɗi ganduɗa ina gaddi miijoji e makko woni konngudi Moustapha Diakhaté omo ganduɗa kañum koye joni joni o acciti hono Guy Marius Sagna rewmi quotidien oɗo subaka hande kañum ene wayno ni artani e wargo mo ganduɗa o ko hono commandant Tamsir Sané kono tan nde ari e ko ɗeeɓi waade noon nde wi ko toon to Kaolack ene wayno ko pellodiral tigui lombi hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko police ji ɗi e yinnoɓe tigui yande e ko yewti ko e yinnoɓe tan mbiyen wujjude tigui e galleji malla e boutique aji hollitama noon wonde ko tolni e ɓen saysayeɓe ɗiɗo pawama junggo tawi noon ene mabɓe debbo goto woni no jayde wiiri jayde arti e ponoje tigui duppaɗe e damal galle omo ganduɗa o ko mawɗo leydi ndi Macky Sall toon to Fatick Le Soleil jayde Le Soleil ko jayde guindiri nde en tan nde arti koye goƴa bandiraɓe ko wayno goƴa mo ganduɗa ko Aissata Ndiaye baɗo noon saabu eɗen gandi tan ko balɗe 15 tigui heddiɗo hen e julde taske nde woni tabaski jayde noon holliti wonde ko ɓuuri hono 54 ujunere tawi ko jawdi ne wayno natiri toon to Kidira hakkude frontiére leydi Sénégal e dowla Mali hollitama noon wonde ko jayde teski wonde ene wayno tan ala tigui hono rangoji kewɗi woni yaaha garta e nder dare gonɗe ɗo e wuuro Lamorgo ngo hono Dakar enquête jayde enquête kañum loski koko yewti ko kadi ha joni ko addata ko addana yimɓe goƴaji ha tengti to banggue copreje dewoje e nder hono téléphone ngaji ɗi woni ko wiyete hono transfert halis to banggue ko wiyete mobile money woni ko jayde wi oɗo subaka hande e wiide tigui hono rapport woni cimtol banque mondiale e oɗo subaka hande jayde noon wi ko fate banggue oɗon fannu hollitama wonde ɗum ɗon ina yaari yesso no fewi ɗo e Afrique subsaharienne woni tan e diwan oɗo Afrique mo gonɗen kono noon ɗum ɓuuri mantinade ko ɗo e nder leydi men Sénégal jayde noon ina sifo ina tonga e tongode tolnima e manam kalis o neldama e nder ɗin téléphone ngaji ko tolni e 16 943 milliards woni tan 16 ujunere pawɗi temedde jeenayyi capanɗe nayyi tati milliards e copreje men CFA guila 2017 ha ɗo Aissata Ndiaye mbiɗa sikki tan halis ma limama hen ina jeeya hen tigui stade tigui jayde e stade kañum ari ko yewti ko e football woni tan fuku koyguel no woni hen no dirta jayde noon ene wayno wi ko baro teddugal leydi men Sénégal woni tan coupe d'Afrique des nations holko saabi baroɗe joni joni ina dañi caɗele e on ɗon fannu ɗum ɗon noon jayde waɗi ko namdol beele staff o woni tan
tan ɗoɓe kippo fotani tan tekkinede Aliou Cissé beele fotani tigui tekkinde yimɓe muɗum kono tan jaabuji kewɗin tawi hen ko ɓuuri hen ko mantinade jayde stade ko gargol mo ganduɗa o ko Idrissa Gana Gueye hanki toon to Paris wuuro lamorgo leydi France gam sifde contrat muɗum kono hade nden hande mo wat ko wiyete hono visite médical woni darde tigui cellal ɓandu makko beele o wawa signide contrat mo duuɓi nayyi toon to leydi France e club Paris Saint-Germain. sunu lambo ari koye lamba hanki Eumeu Sène Modou Lo sunu lambo mbiɗa andi ɗo ina welma Aissatou Ndiaye saabu ko welnono weekend ma ko ne wayno oɗo combat ina jeeya hen on combat noon nde jayande wi hono sunu lambo ne wayno Eumeu Sène kañum tan joni joni o fiya tigui nawa kawo e nder hojomaji jeeɗiɗi pawɗi 30 secondes 36 pour wadde précisé Modou Xarañ Lo manam jayande wi ko Modou mo Xarañ kanko Modou kay kanko tan jogui peeje no hannirta ni e wiide jayande Tafa Gueye mo ganduɗa ko fan ñanke to banggue hono lambo o wi wonde ɗum ɗon kay ko gueɗal mantinigal kono tan jayande en arta tigui e nder nderi on ɗon combat jayande wi ko Modou Lo kañum tan wonti hono 7e roi woni roi jeeɗe ɓiijo ɗo e lamba leydi men Sénégal e sato Ndiaye gasi haala ko noon tigui Modou Lo woni mo ganduɗa woni jeeɗiɓijo jettiɗo tan couronne oɗo mo ganduɗa wiyani roi des arènes ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon woni ko weltare hoddiɓe makko e yaaduɓe e makko ɗum noon en garat tan e gueɗe rendo hande noon kaleten koye jeewo walla mbiyen jeewo galle noon ne woni tan théâtre mo daño ton ñande foof walla mbiyen samedi foof e talata foof ɗo e nder Pindi TV ɗum noon bandiraɓe moni fof nani wiya yo ɓeydane tan ɗum ko ganduɗa woni hooƴomaji ɗi mbawa yebde ɗum no welirta ɗumen ni waɗi hooƴomaji 30 walla hooƴomaji 20 ɗum noon woni yidde yeeɓoɓe jeewo walla jeewo galle ɗum noon bandiraɓe on gañanaka ɗum kono noon jeewo galle woni ko ganduɗa goppe tan amin menna mon hen seeɗa mennude seeɗa nde noon addi ɗum ko wona moni foof dañi coggu pasabo internet koko yoɓete bandiraɓe ɗum noon yeeɓiyankoɓe onon oɗon gandi wona moni foof hokka no yeeɓirta walla tan kalis mo ganduɗa ina daña no yeeɓiri internet o saabu ko jobti wonɓe ganduɗa webrani ɗumen ko ɗum tan min miiji hen Amadou saabi tan ina waɗi seeɗa menneɗa bande menne goɗɗo e goɗɗo menne moni foof e passe mum wawa yebde jeewo galle no hannirta ni ko yettinde nelal tan ɓe ganduɗa ko technicien ɗi woni wonɓe caggal caméraji ɗi woni haralleɓe galle o wondude hono gardiɗo galle o yidde wiide bandiraɓe yooɓe gandu kala commentaire moɓe mbaɗi e nder jeewo e nder jewte goɗɗe ɗe ene heeɗe ene jangge kadi ene faame goto foof kadi miijo muɗum ne sohla ɗum saabi noon hande o yidde wiideɓe wonko saabi jeewo galle raɓɓiɗina won séquence mo memata tan a memat e 2 heures mo te ɗum natta ɗo wadde sens ko wiyete ko ɗum saabi noon kamɓe ɓe neeli en ɓe mbi hen jettinan bandiraɓe kala ko ɓe binduno to banggue commentaire uji guila e 1 ha e 2 o ɓe janggi ɗum kadi ɓe paami ɗum yen jettinanɓe nderal ngal yonde yoɓe gandu ko kalɗa ɗo ko wona goto foof jogui connexion internet mo ganduɗa ne wawi ɗum télécharge ude walla ne wawi ɗum yebde fodde 20 minutes walla 30 minutes saabi noon ko miijade wonɓe ɗo ɓuuri luggidde ɗo ɓuuri woɗɗude e nder leydi ndi walla ɗo ɓuuri woɗɗude e nder Afrique tawi ngala ko wiyete ko hono wawde sodde passe mo ganduɗa ko passe bawɗo yeɓande ɗumen jeewa ha gasa kadi ko série mo ganduɗa o alay saago waɗa ko wiyete suspense woni alay saago waɗa ɗamaw so tawi a yeeɓi mbawa yebtude kadi ñande wonde mbawa ɗaminade ko ɗum ɗon jeehi sababu tigui ɗum waɗira honno Aissatou yidde wi tan kadi won goɗɗum kadi koɓe mbaɗi hen ko fate banggue pularuji ɗi nanata hen ɗi woni surtout juddu jeeren ɓe ɗum ɗon kadi eɗen gandi wonko saabi waɗa noon saabu won wonɓe ɗo hen e Dakar ko ɗo jibina ko ɗo mawni meeɗa yaade hay nokku e Fouta saabi noon pular mabɓe moƴƴani no fewi ɓe pooɗa ɓe gadda foof ko yidde ɓamtude ɗemgal ngal kadi kamɓe ɓe mbawa yitade koye mabɓe beele kadi sukaɓe janggo wonɓe e galleji ɓe ene mbawa joni o kadi wawde ɗegginde pular o wawde kadi jogade cuusal wawde haalde pular o ko ɗum jeehi sababu wonko saabi ko série ko gonga ko beelema ko noon kadi won lowdi wonde nder e famamuye gonɗo nder Aissatou ko noon tigui juddu jeeri en jeeya koye nder pular bandiraɓe ko noon tan juddu jeeri en koye nder pular jeeya ko noon tigui ko ɗum saabi tan moni fo e pular mo nanata min sikkam tan yo yen nan
yennan ko haalete mbawen jaabade sabu ina hersini hande neddo wiide komi halpular tawa demgal ananani hen hay armi warmani ananan dum hen dum ni hersini e bi pullo ina hersini e bi pullo ni hersini e bi pullo wadde non haalobe ko sagatabe bandirabe gandiron non tan ko do dokken be numéro téléphone mo ganduda kala jogiido miijo mum kala jogiido kadi ki en haalane way jokkondirde e DG woni gardido gallo Abou Samba Diop numéro odo mo jogoden rokkude woni 33 832 13 50 33 832 13 50 yimden hokkude bandiraɓe aha ko non tigi kala mo ganduɗa aɗa jogui ko gadduɗa ko ɓeydiɗa e jeewo galle walla e ko kewata e galle o numéro nan ɗon on jarama hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ko ɗo min kaɗan tawni roɓɓindu Diaydeli moon tottude on aadi tan saaha goɗɗo woni janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama Ndeye Fatou hedno caggal caméra ji équipe muɗum